Accumana cianfan sigiri on calminama on jettama on jurama on ñaganama jamten jome calole kusal kole ɓamtare e yajjaro ngole sodare ko adi fo en jetti yalla en jetti Mouhamadou en calmini jarga sare o caggal Allah en haara ɗum ko yamirore muɗum tagi mbaɗɗe congére mawɓe sare dari on calminama mawɓe rewɓe ɓe mawɓe worɓe ɓe sagataɓe bomidi ceeme dalni sukaɓe on beltanama ɗum ɗo ko tagui heɓotare kala guiɗo garɗo kala fanti garɗo e mbarani so limama tan juuɗe ɗum noon calminama on mbiyama bisimilla o torama yafel fewi I love you, baby. In my gidam. Come in, fancy me, come in, assalamu alaikum on calminama on jettama o ko Ali Wela Kongol Pullo mbo Sare Dadi mi salmini bandiraɓe foof mi salmini Sare Dadi naɓe debbo hen gorko suka e mawɗo mi salmini fansiji ɗi foof concert Sare Dadi hanki o mbawi mo laatima walla mbo laataki sabuna concert son goto teguede hay heɓani hakkude concert sako ɗum ɗon ni manki won kono noon ko yettere Allah way to wona haare ko jaam tan ko yimɓe kewi ha korana fansiji ɗi kori deej walla ka en dal kori waɗa organisé o ha concert o waɗa ko yettere Allah ko yimɓe kewi dal
ko yimɓe ɓe kewi en mbiyata yimɓe ɓe ɓurti sabuna ko ɗum ɗaɓɓuren en mbiyata yimɓe ɓe ɓurti kono noon ko yettere Allah fof mi salmini mi yetti mi juurima ɗum mi torima ɗum yaafuya tundu ndu ko takki e ko taari en calmini fof sabuna en jiiɗo fansiji men gimmiɓe to woɗɗi ngari eyyi tundu ndu en jiiɗo fof Gambie Sénégal Ɓuul e Ñaan Ɓundu e Ferlo ɗo ha Fuuta en jiiɗo yimɓe ɓe en meeɗa yi te woɓɓe en ta kadi en mettaɓe yiitu ɗum noon ko yettere Allah no feewi on beltanama kala giɗo garɗo kala fansi garɗo jiɗɗo ar ari en bo jinnoɗo ar bo arani garɗo naɗɗo e mo natani fof en calmini en torima mi yafuye fof hay goto mi accani wona debbo wona gorko wona suka wona mawɗo mi salmini on mi yetti on caggal Allah e nelaɗo mum min ngala ko wona onon ko onon goni minen ko minen goni onon ɗum noon on beltanama no feewi on beltanama fansiji ɗi somi limi tan felore waɗat ko ñaganaji on jaam tan Kok apa yang aman? Apa? BBM.